famille mille problèmes findini ɗaninoɓe actri majjunoɓe trois famille mille problèmes serndi selaɓe yaadiɓe famille mille problèmes bonni kordigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse the money abdamani fori yobde man e ko muñanda xam fof e ko marandam ko fof ala ko yebal ma sonal dum do simo dum nafam nafatama haydar wallahi nafatama haydar abdalman or wi ko ne ngabba dow joni yani hadde makko mi wi yata vraiment a jarama curtuɗami ko hande seyɗani saabu minen somi tawa yen han abdourahmane dow mami liggo ɗum ko boñi neɗɗo noon wi a curaɗo haare jajto ko doko e jarama kono jeew hande ko cohlumami haalam galle o kala ko moñnoɗa ɗo tenɗa kontina muñal ganda galle o haydara ko neɗɗo ɓuurma hem sukaɓe maɓe neɗɗo ɓuuraniɓe galle haydara abdourahmane noon gamri ndi ne amata nder galle he ni hen ndi yalti gaɗa galle ɓayre joni watti ɗo wiide sodata jeggataka yoɓanta on courant yoɓata ndiyam waɗata haydara galle he ɗum ɗon yo wamana wata ɗum wamana mbubu yane kalo mba anani jooɗo muña neno muñoronɗa wata haydara jaahma ɗo jiggu o mo gaddatmi galle he kala ko mbawmi dañ famɗude hewde ma en ɗum nde waɗa hen jongo ma hay goto heeda nema hen tinno ko tinneɗa Fatmata a surinomi abdourahmane no kono ayi abdourahmane ala e saggumi haaldammo non oɗo il faut komi haaldammo par ce que neɗɗo wonata nder wuuro wi hen joɗɗen hen fo e furno jaygo non accumi haaldammo non accumi haaldammo jewru wiyay gar kala ko naala fof ko mere inchallah ɗono wiimani ko noon tan mbatten o wiyay gar miminen nen mamoudi inchallah ala probléme Abdourahmane est ce que an wita gaccirta ayi doko moɗon nder katani to yo doko mon less mbaara to ha lappuɗa jeynaba hella fof ko nofuram he mbaɗɗa abdourahmane haaldude ma gonga noon yonti a wawa wonɗo nder galle he tan ƴetta yimɓe galle ɓe mbiya haɗumen joɗɗina dow forno jayngol ɗum yawtata haɗa heeɗi kalnatmami ko ɗum yahata de haaldude ma gonga noon taki noddumami han abdourahmane so min noon teski kala neɗɗo nodduma haalandema mbaɗa ni tan ɓofnoɗa hanki mbaɗa naggi kawnugi neɗɗo moƴƴo ko wona waɗa hoore mum kilifa waɗa hoore mum responsable kono ko ɗam gurɗa an kam ka ñalat walla ka garƴande dow walla koye abdourahmane ngarmi haalandema gonga an ko poɗɗa ko haalani ɗum o jeew gonɗo e galle weeɗami reste weeɗanima haydara on poɗɗa haalɗu mbaɗa nelɗa abdourahmane an jeew kay kala ko jeew kay haalata ɗum haydara an guuri ɗo jeew kay kala ko wawi wat koye ma yi ɗum ka an awi ɗum anda hay sa awani ɗum jeew wata nene an waɗi guuri ina wini tan ɗum dépasse am an est ce que dépasse al makal hekal wawi tak galle o ñaama sa weerani kal min ñamat noon anayi hunde ko fof ko Allah tagi mattagal ko ar sokko ko ñamata
ɗum paama ɗum ganda dépasal makka tawi kekal jakkitirta ɗo bec mbawa ni mbawa oto yal puusete ngal wallahi jaggomɓe ƴeewa te gueɗe ɗe fof ko debbo ma dewɗo addat ɗo coow anda jaha ɗum hen jaggiran wallahi mbaɗa aɗa bortel ceeɗu wallahi sa wonno forno billahi gonta forno ɓakkere wallam wayno bortel ceeɗu kurgal ngal Allah ketgal ket fir aw neɗɗo gandanɗa hoorema hay pakketel bisguit addata e wo neɗɗo wiɗi tan adda caɗele bonta Yewi man nek to yani jew. Fatima. Fatima botta. To jena bon. Fatima kacci dum ko. Botta de ngadi. Jena de jigon do an jigon do. Fatima goppu dum fof gadna kam botta. Enen nen. Jaram yalla yobe. To jena bon. Jena bon nan der. Ni poke nguru an won nena men. Ni ba dañju ko burman. An muni fo tayma do. No ciagal la ciagal ma tan mbay rewto. Ko jiko non den don tan o mom oppi mo bone mako ma bone mako fiitum pour wi mo haydar ne ko wadi fo ma acte minen so min defi so min deftim kala ko mi bayi hebde min nokkenen addamma an ingel ma inshallah jabi dum mo haydar o mo sen enen pokke nguru sam fam naw botandi do ala mami nawon mo acca naw dum do wallahi mami naw so mum jon mami nawon ma nawon mo doro minen jaram yalla yobe mojje va. Oui, ça va. Yoko, massa. Voilà, laissez va se reposer. C'est mieux quoi. D'accord. Ajun. Bido di leptima tampi koy.
Et la beauté là, femme africaine, c'est très joli. Tu montes ton argent, ça monte ça. Libada. Machallah. Machallah. Yodi. Nenje wanda nangana mi de. Jom bedam yah mi yalta mi ara. Jido halto ko. Comme ça, il est trop mal belle comme ça. Peut-être amal so dañ ko bu yoro wa. Hein? Jo ben de yo no wayni yotti machallah. Wayni hakkile mako de. Hein? Dañu ko buddu. Fatima, opu tonje. Toni gon karim ngelo cuglo yinno ittude fittam tan fo dum leydi. Wawa. Jon dañi jam no wayni jam sa yimo no wayni. Machallah. Opu so hala Amadou hala matan biya jingana amata am fo bur bonde do e galle. Hein? Mi jinganani Amadou. Sabu mi anda way tonje Fatima. Jon fayinarto. Aɗa wawi toon jara kona hajuma an toñan haalama tan ko neɗɗo waɗi ko feewe yimɓe kala so waɗi ko boni yimɓe amon tan wonɗo e gal subhanallah Amadou ko hemma Amadou ko laddata ko woni ha Amadou ko gonduɗa ɓandam ɗum musat ɓanduma musat massa cikkumi komi baɗɗa paralyse wona lise ɗum cikkumi subhanallah Amadou inno Allah Amadou inno Allah Amadou mi jaɓi Allah mi jaɓi Allah gumi Allah no feewi Allah a wottima fami addanma bottani gottuɗa mi haari fami addanma ñaama mi haari Nenje yow. Comme jijjiɗo carte d'identité am. Te won non to ganni mi yato mi jogorton hirde donc mi yaha mi récupère carte d'identité o mi yaha. ɗum de ɓuri sirde kam koɗa yaji o wi ko kiirowde ah kono joni ha jam ala hen wona probléme ko garduɗo lalan ini yaare koye Nenje yow. nam Mi jetti carte d'identité o mbeɗen yaha. rania Eyi. mbasa hirde noon Ok, inchallah. Madame Debbo. Oui. Jaafoɗaade. Oui. Ça va Arsile? Ça va bien. Mbaɗa tampere? Mbaɗa tampere. Jam tan. Machallah. ɗon jeeɗa e legal he Si ɗon jeeyami. min de namdotonomi galle Amina en Amina. Amina Jom suuɗo Abdourahmane. eyi Si ɗo woni galle makke. ko ɗo de Eyi. e kay jarama Ok, merci. assalamu aleykum aleykum salam ñalle jam ñalle jam mawɗum ni jam tan kay jam ɓolo kay alhamdulillah jam tan kay min de ko Amina ƴewatnomi Amina he mun dow omon dow kay jar assalamu aleykum Amina assalamu aleykum assalamu aleykum on kane kam ɓe ala gonɗo ɗo assalamu aleykum Amina Amina assalamu aleykum assalamu aleykum Amina Amina ayyo afam yo afam madda Yoni ma. selli Amina. Ça va?
alhamdulillah Arsene. ni No gallo. jam tan On ardi. Ah. E minine wele mi de. ay Mashallah. bismillah Weltima de. umri weltata Yunima de. umri on Cey amono. Ah. sama biya hi jongom haɗo e nder o galle bisimillah rahmani rahim jam wallahi mi ɓoyinani wi'a bone sek fu nani wona bone oɗo bone de kam fu ni la ilaha illallah muhammad rasulullah eyi min kam eko mbaɗimi allah eyi min ko mbaɗimi allah subaka allah fof musiba goɗɗo ko hande tan wuro ngo jogori jappude mi hoone e nder hen ka la jongom ha ɗo nder o galle ɗo mais min kam jajim o eko ƴewata ɗo o ko ƴewata ɗo tawi wona ha addunami bone Ko ɗum fof kewi ɗo. tata wallahi ɗum ɗo fof kewi ɗo e galle Wallahi ko ɓe mbiyata neɗɗo ne niɓɓiɗi ko. Neɗɗo ne niɓɓiɗi. O ko dow men ngata wutti. Yo min guddinmi damal ngal ha kawrumi makko. Mbimi machallah debbo ko ma jala. Ndehen kanko ko ni o way. Min cikkuno maaro ko misilal tan o jogi. Omo ñor ndehen kanko ko tajat ko ley seeɗo jogi. mbimi yinno ɗon yaharam mbimani oɗo so noddinomo e suudu ɗo haalnima haalam bonniri ham ko kanko jaɓata haala mum so jiiɗama ɗo sa yi kanko waɗi ha gorko addi goɗɗo Ha? o somi haalnima ko waɗi Holko waɗi? tata accuranmi mi waɗa suturu ɓuuri par ce que o ko mawɗo mi yiɗa weññudema aɗa mawɗo weññata e So tawi kay ko jaɓɓalam jaɓɓuɗa ha joni. An kama wona peno. A natta so haaju ma ala. Kada majjani Allah sernimi suhaaɓe joni ɓe. Kala ko ɓe nayi koye TikTok tan ɓe ngoni e réseaux sociaux. Kala ko ñalle mabɓe ko toon wala. An noon Allah dandimi on bone. ha nder galle ɗo ɗo la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bugari. Ya quoi? Hein? Ya quoi? misellahi Nan ñun hutman ko tuwari joni to. Yaade biig tan attude mbiya sella. Ya quoi? wallahi a ruta jiilo liɓim ɗo Jiro. Ko ɗum ko yaawi koy. Iwana to ngupma duniya winda karde ma e. Sire certaine kel ko wajiba mon liggittaɓe ɓen tan memima. nganndu so darem tan mbawmi kono jontiɗo woyndu waɗndu jaygo I jam wala hawla goto kikiɗe Allah nana ɗum tawna kikiɗe woynu i hono en tan woynu en jiiɗani woynu haydara ɗum tagi min wiyam walla haala mi nanata hen bangam tan sirande jam Aduna joni ko ɓuri. wallahi aduna sirani Suba mo pinda fof aɗa nana ka keso. haalde nde kay ko jam aɗa neɗɗo jahone surta neɗɗo hono mum e tiktok ɗum kay ɓuri bonde ni Kadi joni cihlagal ala. Kala mo jeyhirɗa o ko sehilma. Taw ko on woni taƴoma en nam. no goto fof yahiro hoore mum tan tata ɓuuri mbiɗa so wona ɗum Kono an to yumma woni. nenam kanko de ɗo wonno nodda appel o fayi roso mariage Mauritanie An mbiɗa yumma woni tan oppirte. Nen tan ɓuri pare ne sorta tan ne yah. Yo yumma jooɗo. Yumma ne ñaagui duwawde. yo woto jooɗo min kam tara ari tan ɓerdam de ɓuuɓi no mbanumi yewndemo ni jiyan ko ɓerdam de fof ko glace quoi Non yewede ma gasi hankadi goggo ma ari. Kala ko jiɗɗa hankadi ko ɗum tan watte. Kadi mi ari. joni noon tata ara ko jimmi Ko jiɗɗa? ko jiɗa defnet bottari Ƴeew hanki tan mboɗo miijo. Aɗa ko jinmi defana kam domada mo gandanɗa hoore ma. Mo wala hay nokku. Ƴeew taw ko domada bulen noon. Mbaɗa helni modal séria. Min ko ɗum waɗata mi. ɗum yo wayno comme no defama ha deftama ni Min wima noon. ha so a wiyama waɗi ñagune Allah e ɓandu ma jabata gonɗa ko yaade jungo ɓuura ya vat tan aɗa atta mi hanima yaato ceerno Alassane hokkuma ñagune Allah ni yaawi ha maayi walla ñaado ceerno Bayso kañum ne yaawi gueɗe ɗe mi ara mi jiiɗi a salo tan koyɗe ɓuura tan jaarta a jabata ni wadda haydara e ɓandu ma he nganndu ɓe kalɗa ɓoyinan takkinaɓe en kaala illi mumen meɗen wonkoɓe mbawi de Bayso kay ne wayi ha maayi hoto fonnajo ne wayi ha maayi so bindirima bindol tan gueɗe fof timmat kay ko noon kay wayi joni kay moƴƴi comme joni a haninde ka pukkido so paɗima mi nodduma téléphone mi hannaɓe minen ya joom boyno jeng so boyni jeng fawnoma ɗo barkanje nguuroɗa ɗum taw wona yawon woto sankade ɗo dawa bonno boyno jeng mi ara mbaɗa e barkanje nguuroɗa wona yawon woto sanka ɗo moƴƴi an walla yawni tan a fawɗi
temi mi haalan ɗum de no garata nde mi yana jogi valise mi yana jogi sac yo mi haalani nani mi uddit armoire am tan mbimi dar hasuko complète ha ɗiɗi kam mi yooɓo gandumi noon somi ari ɗo a woppata kam yaha mbita comme mi wona ɗo kadi arandi lawol haɗani gotol te an tata aɗa andi nenam ala ɗo ko an wonani kam ɗo wayna kanko waɗanima expliqué ko kewi ɗo mate wonko min puɗɗi haaldude hen wadde gasi mi accatama yaha de mi nalan fes yahude récupéré bagage ma adda e galle he ɗo ton pied mon pied a yahande ala probléme arandi min kam mbiɗa hedata ko musma kala ko jiɗɗa ko ɗum jinmi te gallo aɗa andi sa woni ɗo gallo welat mi haalda seese moɓe gandu kam ko jonko ma ari joni noon tata aɗa andi ko jimmi haalandema mi jogi ɗo ene quelque concinan ɗo ene heeƴe ma ko taye ma a ɓornoto telloɗen less minana yeeyno mbawi mbaɗa jogi kollaton hoore ma a jogi taye mbiɗa jogi taye ma mbimami telloɗen kollaton hoore ma ka jooɗo guiri a ɓoyi wadde guiri non mi yewninomo noon yewndema billahi annano tan daro ko garɗa ko gallo welat gogiraɗo kay on jii ɗum wonde balle ɓanko simple an kam ko worɓe paadi mata ɓe jiyanima ha joni ɓe garani te min to gummi ɗo komi tuyaɗo bonnude kalis jimi noddude ko hongoɓe bawɗi e awluɓe gara mariage ma mi waɗa toon batire a haali gomo kono ɓinguelam argay kam mi yummanuma seeɗa ɗeɗo balɗe goggom ma ne jogui heeñere moƴƴere min wima noon an haali ni fat seeɗa mi noddama mo kalandama haala mon walla wona on jagguɗo on ko on mboro mi noddama noon min mboro waynomo so yumi artu andu mi walani tata ala andu ɗum de ala tata de ala ɗum de ala tata de ko so yiɗi mi wawi arde o wawi hassa ɗo wotto ɗo hirtoɗo kono ana yahani hen nokkude an kay hokkam tan hani suwe fat seeɗa bon vocal a heɓanimo maaro ko jaggude so pari mo nodditam ma ɗum fof ala probléme a waɗa mo invité galle he o ara ɗo wayna ɓe teddinamo ɗum watta hay probléme goto haala ka noon weeli kono aran ko ɓuuri welde ero nene yaha te ñawli ari minen ñande ndefiya to waɗa hadde mo ala hay ɗo jehenta rewe ko ɗum caggal alani kam ndefi ko e goto wallataɓe a jegi ɗum tan kono min warɗude wawi defde ɗum yiɗa wallede ɗon somo def yiɗa wallede joni a yiɗami walluma sa def yamunana ham ɗo ko somi yiɗa haydara aɗa ko jinmi joɗɗa ndaara no mbaɗe aɗa kadi nefuma e nefa munde ko jiiɗa anda ko dote manda wona dote an wallahi ma yertu gallo chinois fof kam adda do e galle am certainement an anda ka koɗo manda wona koɗo ma yertu assalamu aleykum wa rahmatullah barakatu jebal jaɓe la ilaha illallah mos neɗɗo ma hewa yooso ay ma hewa mooso kadi yosma waɗa hinere ni gandumi debbo debbo mo so joni mon deƴa deñña te biye asi ti regarde te correct o nondu jo allah seedi ɗum ça va bien a seli kam mbaɗa tampere ana wayrede yewnede esngu alhamdulillah jaam galle o kamɓe fof kamɓe fotɓen ɗo eɓe aw celli mawɗum ni ɓeɗum miijono mala ɗo de woni holon fatima seytano fatima mbiyata ko seytani mawɗum toñde kanko jogui galle won ha puɗi uppu toñde mbayi ay uppu haala wona selli kam mawɗum ni yewnima wallahi min selli ɓuɗon ɗo tan wayruma yiide wayra jalde ayi min ko ni tan mbami noon haɗen wajiranno kam ko jiiɗi kam fodde espérance mum iwat c'est comme ça wallahi ɗum woni aduna wona selli kam mawɗum ni amo nan ɗo amadou e omon nder omon nder wadde metti o nder d'accord inchallah allahu akbar la ilaha illallah ɗiɗo mbaya ndeysan o cey mbay bayr ɗum yiide fof wayra jalde amadou amadou an woni
haydara amadou aɓra wonde probléme de mbay hay probléme goto mi ala amadou haalnamo gongo mami hay caɗele gote mi ala walla nanda to Sofia woni ko jaltoɗo to yi mi anda woni gorko mawɗo kilifaɗo aɗa woni joom galle debbo ma yalta a anda to fayi a anda to yeehi an merde an a wari kam an merde an ɗin namni tan gol waɗi ka awo ka walla ka hoɗum he walla jiɗɗa ko kottoyɗa nder galleji he naata galleji aɗa sorta aɗa ɓe galle Amadou ko ni wayi ɗum jiɗɗa laaɓede wona ƴeew mbay ƴeew mi seeri Sofia eyyi a seeri Sofia eyyi mi seeri Sofia tawi noon jiɗɗa ko kottoyɗa jiɗɗa ko kalnoyɗa yimɓe ya haalo ya Amadou a waɗi ko boni ko Allah bonni mi haalama ganda ɗum kam aɗan foti laabi ceerɗon kam laabi tati de emmo kottini kala attilo mami leggu makko yaltu gal ommo an min kotti tan jiɗɗa kottima ɓale jiɗɗata ko kottoy tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiri mballi gitene sini ñamde ñiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano curodiren muñodiren ko digal welani mamuña curki keɓa ƴurɓe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam yib gondigal wela yara yeso sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa gawɗi waɗa sammere muñodiren ɓamodiren yo sinno ko wuli bubata kosam biretake fawe ka kufenɗo woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni jasela woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni woto waɗam ni ñiri mbalɗi gitene sini ñamde selaɓe gonno noon selaɓe